نعم وأمر دي ليدها نعم خلقناكم من تجون تبي يخلق أبيكم آدم منها باب آدم تجاكل ليدها نعم آدم يلتقي ليدي إن جلت تنقل آدم نعم لك ليدك تاني من نعم ليدك ما من فاهمي دي نعم كلام ده كنيام دليدي هو on رسالة ويا دكتور سبني سبب ونيام يم نعم ليد نيام تاني وفيها كذا كل ما نعيدكم من بيت تون سما يكاد ليد أسد بعد در نعم وفيها نعيدكم ومنها كذا أمر دمايد نعم نخرجكم من جلت دمون تارة لا والأخرى قنبر أيدم لون ما يدوك ما يد ندايم بيانغر بعدين بيلو تردي بيلا كذا نوع أجتن بيا منها خلقناكم جبا بيا وفيها نعيدكم جبا منها نخرجكم تارة أخرى نوم جنگل ولقد والله أريناه نعم أفهم دي من كل بكان فرعون آياتنا آيات من كلها كان جفوف آيات جينا النبي موسى ركنا نعم فيود فرعون نعم فرعون عند كان كون لا دال وجبنا موسى نعم ديد غوني سawru نعم jungo go jeeji di goddo janto hen gila jijam adede mabbe kala jom jetti fo on jijam ha e paabi ha e dum don wi'ata jawdele wattede kaaji ha e tendi anani ha jiwoji ha jangede ha woni dal gede jeenay de fof min fayino fir'auna ko da dalani fir'auna jabbe fir'auna jabani mum jabani on no ko dirana kana de l'islam فكذب وفنن كان جفوف ويدم دو فوق بليو وابا سليند ووتدنت الله قال ايو ان موسى عرف امن لتخرجنا غا جالتنا من ارضنا اليد امن انك دانغو دم بليو ها باودا غارلا ko yidde yaltinde min leydi amen di lamto da leydi ni ana koroji ma on ko jidda min jabantama dum bi sihrika en bilew ma jaltinira min leydi dum jidda ya musa hima musa falanna ati yannaka amen jogori addandema bi sihrin en bilew mislihi hono maggo ta ko dum jayata ma andu leydi am dimbe mofti en wilebe mawbe dabbe gandal mam addu do be pima do aduna fon sedi be pima do e gandal bilew fajal wad baynana hakun amin wa baynaka hakun ma mawidan fodore madan rendez-vous wala nukhlifuhu min lundata ko fodore na hanino minan wala anta kadi wana an kada lundata ko makanin taw ko nokku sawiyan poddo makanin siwan kay makanin nokku siwan na jangere siwan e suwan fof be kasri awwalihi wa dammihi ni makanan suwan afsiyan ko be non jangirta enen ko siwan فوفون سلي مكان سيران نوكو بورندردو فاميدي تستوي إليه مسافة الجائي من الطرفين جون فيرتكو نوكو بعدين راندفو نوكو سو نند سو دراما جون غوري دي جوغي دن بعدين حق بعد حكونا غوردو او كادي كو نيالاوما كادي بعد فايدو كانكو فرعون كانكو موسى يو نانغو نيالاوما راندفو مد راندفو ما ييلو كانكو ne wilebe forbe dal Musa ko jangi bilu ha wayi yidi arde wilebe ittabe leydi mabbe laamo leen dum yidi jonni wadde Musa yo toddo nyalngu toddo waktu ndebe ko mbadata kawgel taw kambe firtata aadi Musa firtata aadi be cipira on sa aduna fon dara jonni ko Musa wiya yo toddo nyalawmo fami qala annabi Musa wimbo bismillah min nani nabi donni mawidukum fadore mon yawmu zinata ko nyalawma cudari nyalawma nyal cudari yaltinde woni e biyen tan no pamirten hande nyalawma julli taske ko nyalawma mawdo der nyalawmaaji men tabi yimbe fo nyantoto rewbe puudo jogo cakaji kalisaji kangeji nyanto ha joda taw ko on nyalam woni kawgel ngel yimbe fof ne nyanti yimbe fof ne dawri weltari geew o wada yimbe be kuccudire on sa min Musa mi sipira wile mabbe kala libdo on kam drapeau mu yehi dow kala liba do hoyi drapeau fay leydi Musa teddi on do nyalgu ne fami kala liba den fo dañal gassi ona gis on sa be kawri don be kawri on rendez-vous on do nyalam wa an yuhshara an-nas ande yimbe be fof ndendinte afam yujma'u ahlu misra dendangal misra naaje fo yalta duhan taw ko betawe tan taw no julde idi way ni tan taw nyallani no fewi don sipiro ngo wadata fami on saha fata walla rumti fir'aun hono fir'aun o rumti fa jama'a o rendi noy kaydahu yimbe jomirabe peeje makko so o yilo yibilebe holno wadi on deli ko region ngaaji leydi makko ndi on wi region Kolda o yamiri gouverneur o toppito leydi mandi fof noddube yo ngar mbara kawgel kala yettude drapeau gañido kawgel on suuti ara région kari ko non région ngaji fof yaltube han be ndendinte ngara cipre Musa o yamirdume leydi makko e fof wadira non wile be gadda goro fof kanyum dadi diwan mumen kanyum dadi abe ndendi abe gonni hedde capanɗe jeeɗiɗo fawbe sedde on saha non o rendina yimbe peeje makko
suma ata reftu ari kanko Fir'auna ɓe ngari e rendez-vous maɓɓe hay goto luldaki Musa ari e rendez-vous kamɓe ɓe ngari e rendez-vous qala Musa wiyani wileɓe humne kamɓe isna wa sab'una ma kulli wahidin hablun wa asan ko ɓe capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo bilejo hen go fof kañum daɗi diwan mum to ɓe ngari noon ɓe kuccodiri hande e rendo ngo fof darima hande yimɓe ne keeɗi hakkude maɓɓe ɓe naati hande terrain o hakkude ɗo on saaha Musa wiɓe onon wileɓe wayla komi halkare wodani mon onon de on mborama la taftaru oto pepino ɗe alallahi Allah fenade alallahi Allah kadiban fenade oto pepino ɗe Allah fenade bi israki ahadin ma'ahu oto ndendidine Allah goɗɗum fa yashatakum fami de saka o halka on kanko Allah o halkira mon be azabina lepte faqad khaba kadi gandan soyi perdi man iftara on pepino Allah fenade fatanaza'u be podondiri amrahum fi mabbe bayno hakon mabbe fi Musa wa akhihi on sa non kambe wileɓe ɓe ndeyondiri seɗe podondiri ko ni badden ala ko ni paten wadde ɓe gonna disdirde hakon mabbe wa asarru ɓe cuuɗi an najwa gundo holɗum ɓe batti ñumodirde koye mabbe taw Musa ay nanata ande ɓe ko ni podden wadde o ɗo ko mbir mawɗo won ɗo o ko ma tinɗo no fewde bakkil ɗon moƴƴi fami de tinɗo no moƴƴi anani ko fonto woni wajade goɗɗo gaaluɓe keɓɓiti ɓe mbiyani koye mabbe inna hadhani ɓeɗo ɗiɗo de la sahiran ko wileɓe ɗiɗo ɓe mbiyodira koye mabbe oɗo Musa e oɗo Haruna ɓe ko gay mawde ɓe sen battani hakkille jogor hoynude en ɗo de fami de ɓe ko wileɓe mawɓe jeyata ɓe nawtiri ɓe koto wileɓe tawi noon ko nelaɓe Allah kono kamɓe nawtiri wonno kala e yonta Musa yonta Fir'auna o kala neɗɗo jontaɗo tan ko bilejo kala daɗɗo bile o ɓuuri yontede waɗi mi mbi Musa e Haruna ɓe inna hadha la sahiran ɓe ko wileɓe mawɓe gonɗo fami de yuridani aɓe muuyi non de aɓe muuyi woni aɓe jiɗi an yukhrijakum nde ɓe jaltinirta mon min ardikum e leydi mon be sihrima an bilew mabɓe koɓe janggoɓe bilew haɓe mbawi ɓe jiiɗi ko elminde on ɓe jaltina mon ɗo e leydi he ɓe laamto leydi ndi sababu no bilew mabɓe wa yadhhaba ɓe jaha ɓe jaada bi tariqatikum e lawol mon al musla a faami de a faami bi ashrafikum bi maana lawol mon teddugol a faami ashrafa maana ashraf lawol mon teddugol woni martaba bon jogiɗo no jiiɗi ko elminde on ɓe kefta ɗum li ghalabati ma sababu no folde on joni noon fa ajma'u ɓe dendini ala noon de waɗi fa ajmi'u dendine kaydakum peeje mon min as-saharati bi hamzati waslin wa fathil mim faami de bi hamzati waslin fajma'u kaydahum noon waɗi ga min as-saharati bi hamzi waslin wa fathil mim fa ajma'u kaydahum jama'a lamma wa bi hamzati qat'i ne jangire fajma'u kaydakum ne jangire kadi fa ajma'u fon jangire kasir mim min ajma'a ahkama summa atu refti ngare saffan kon sappiji mbaɗon gori kuccito hande Musa pellitan habde makko anti o gada fala malama al yawma hande man ista'la on jalido kala polɗo kam hande malama dañi succès kala polɗo hande kam malama balle salli yetto place muɗum a faami de joni noon ɓe ngari hande ɓe darima hakkude terre on hande kam fof ɓe darima ɓe kuccodiri rendo ngo fof rewɓe worɓe fof no kuccite mabɓe ndara balle salli yetto ɗo deftere nde on ko ɗani ɗo jom portable man ko ɗani Allah jom portable ko haloto mata ko ɗani ɗo jokken joni noon ɓe darima hande hakkude dingiral ngal keɗodiren saabu Allah keɗodiren gaaluɓe keɓɓiti ɓe mbi ya Musa kamɓe wileɓe ɓe ya Musa hima an Musa ikhtar suba imma ma woni an tulqi a weddima gandal ma e dingiral he yimɓe fof no ndara wa imma ma woni an nakuna min laato awwala man alqa min gaddato werlade faami de anda so mbir ɓe mbi so mbir saɗa sippira e neɗɗo aɗa hooli oɗo kam ko an wawi ɗum sippiroji mbaɗa ko façon ngaji aɗa wiide ko mbawɗa hen tawi mbawɗa ko bula buli walla ko coori walla ko cawdi tawde aɗa hooli hoorema oɗo mbiyata kala mbawɗa ana mbawɗa ko nano bisimilla tawi ko ñamre mbawɗo en tant que ɗi min mbirɗa fof no mbatten surtout ko aɗa hooli an wawimo kono sinno ko mbirmo ɗaminɗa on wawma ala a heɓani wiide noon an kam mbiyata min no mbawmi ko cawdi de min ko noon mbiyata ko mbawɗa ko kalta kono a sumnatamo kanko noon kamɓe wajiɓe ɓe mbi Musa joni imma mbaɗa gandal ma e terre he yimɓe ƴeewa walla gacca minen min gaddo weddade ɓe mbini gaala Musa wiɓe bal ɗaccu alɓu oɗon beddoɗe onon gaddoɗe weddade joni a faami de on saaha ɓe beddi fa alga o beddi
fa idha ndeka yo hibaluhum boggi be joginodi wa isihim shabbidi be joginodi afam yukhayyalu ana amnana ilayhi fawda makko min sihri ma bilaw mabbe annaha dum do ko bolla tas'a dana jaha annaha hayyatun ko sharhatodi annaha hayyatun tas'a ko bolla jahwaja la budina dedi mabbe e dedi muyen fa awjasa o su'i kanko Musa o tini fi nafsi fitan makko khifatan Musa dengi huli Musa nde be beddi cabbidi e dar dignale tan andi bilew ko gandal badata e gite jomum so jangingal so weddi me gite ma do ko kanje bilete ko yitare widete won jaadala goto arno wi kanko am wawi natirde hunduko babba o yaltira caggal andi mbadi beefi go jangata tan to walni tan weddo o waddo e do babba he do keecu do rewata o ladda ha do dota gawa jippo joni non jiido fo sikkata kanko nder roddo dan en kaaduna don wayi nadde babba yaltata o gabba joni non deke bonno gandal ngal no wodi on ari tan o janga ha gasa on sali kanyum firti tan mi jinde ko waa joni wadde dum babba na bafa do keecu do ngullimo be diddimo o taw gayni jawdi mabbe be ndiyimo dogi joge kanko ne kambe ne bilewu ngu no badiri ni gite ma de cikata ko bolla jahata kono ko boggiti gondon kono ko yitere bonnete bilewu koy gite watte kanko hore makko o desi o dengi dum Allah tinni dum Allah kayni ande ko nder berde ko hayso kambe yimbe be gandani Musa kam dengima tabe hulde hada be poldemo sabi kanko ko jogi ko sawru so weddinama wonta ko bollana dum do ni e kanko moddi ngotoro he jogade kambe ko bolle hakke o dengi hada folede non o dengi e nder berde makko to family Allah non tini dum Allah arema ko on sa Allah wimbo la takhaf qulna min bimbo Allah wi qulna min bimbo la takhaf hul innaka antal a'laka amun polo Allah wi min bimbo to hul an bedo ko an folta an folta an wa darapo wa alqi weddo annana ma fi yaminika ko woni a nyamma ko weddo sawru wonda jungo ma nyamon on sa o weddindu talaqqaf ndu toddo ma sana'u ko be golli ko fof inna ma sana'u ko be golli ko fof kaydu ko peeje sahirun bilew an famide wala yuflihu malataka as-sahiru bilew haysa ata noko foto addi bilew makko ona malatedo falga Musa wirli sawru mum fata laqafat famide fata laqafat ndu toddi kullama sana'u kala ko be jaltinno e bolle e bone maayideji sawru ndu wonti boddi mawdi modi fof ha laabi o jaggi e hoore he wonti sawru woni gandal majji ta gandal makko deftere wonno a huñaakinde so deftere majji gandal majja andali no certa ko be jogino ko fof fami majjira gandal mabbe woni o foolibe fami hen fa ulqiya verla as-saharatu bilebe be berla e leydi sujjadan ko be sujjibe ko be safana jeedi dido kambe fo be jiiru gollal ngal yonirni kam fo be sujje leydi be tubani Allah be gandi Musa ko mum ko dum do wona bilu abadan kambe ko be jogi e mbaaw ko e bilew ko o do no wadi be ni ngal piggal ngal fiibe do abadan o wona bilejo o ko wi ko gonga o nelaado Allah wondo be mbini sallallahu alaihi wasallam galu be kebitin bi amanna min gongdini bi rabbi Haruna wa Musa min de min gongdini Allah jaydo Haruna jey Musa o ala fir'auna wi be jam amantum lahu on gongdinto o do Musa abal an azana lakum ko adina jamirtu men sapadi yamiral ma de be kirade ana de golan jamirtu Musa wi eyo on goppar kam janto yon gonginan Musa kanyum Allah ji mudum gongina fir'auna bianam on goppar kam min fir'auna gongina Musa tawakaram padani yamirode den yamirode manda son jogor hebe nambani ko namate sapadi yamiral ma be kebata innahu ndekano odo Musa wallahi la kabirukum ko mawdo mon kanko andini mon bilew deke onon kon wabbe kompolo Musa ko jango bilew ha wayi noddi mon jangini mon ha mbaaw non onon fo yon dendo badon kompolo badon captain leydam di bonnon laamu am ngu deke dum badir dum dum andi ko haalir dum ko yimbe makko be population makko o ambo andi be ko jogot ba sartade makko be jogol faatu Musa to Musa ganyima dum yidda inde hakilaji mabbe an gande won waabe non ha joni wona ara bonnita jawm ko ni bay bonni leydi ko ngaluji min so mi hebi leydi ni ko ni badam kanko je ko ni o bonniri wallahi kanko nafik ko kefere kan ko nafik afam ay o do ko onde ko mawdo mon wondo lakabi allazi allama ko musihara kanko jangini mon bilew ngardon jiddon bonni leydi captain leydi amen nani o wini pour population banko tiagal hada bonde joni na bismillah fala waqati anna be jogor tajja aydiyakum juude mon nyaame wa arjulakum koyde mon nana min khilafin e luutu ndiral on e gadda beño
goto fof mi taƴa jungo ma ñaama ngo mi taƴa koye ngal ngal wonta gadda beño wala o sallibannaka mi retti kadi mam fete mon fi juzu'i nakhle jullaji tamoroje fedde woni neɗɗo o waɗe ni peggal waɗe ponto waɗe feŋe ha naata e lekki jungo ngo peggal waɗe ha naata e lekki jomum yorda noon ay mami waɗ mon noon fof ɗum ko lepte ɗe Firawna waɗanno Firawna waɗanno noon yimɓe mami waɗ mon noon kanko ɗum on ko hande omo holla doole wala ta'lamunna onon jogode andude ayyuna holi fof e amen a faami yaani nafsahu rabbi o yiɗi andinde ɓe min o kanko ko Allah firti ko min Allah o Allah mon o e Allah Musa o mo on gande min e maɓɓe hol ɓuri wawi leftude mo on gande beela ko min ɓuri wawde leftude Allah ɓuri wawde leftude ayyuna ashaddu azaban wa abga ashaddu azaban ɓuri sattude lepte wa abga kadi ɓurɗo duumade lepte gaaluɓe keɓitimɓe kamɓe wajiɓe kamɓe wileɓe hande kamɓe naati l'islam naatgol kay 100% kaɗo haala dillinani ɓe holko ɓe ƴeewa keɗe koɓe jabti Firawna ɓe mbi minen de lan nusiraka min cuɓotakoma abadan ala ma jana ko ari amen min al bayyinati dalilaji labɓe minen min keeɓi dalilaji laaɓɗi ko Moussa wone gonga an koye fenani joɗɗa min gappatama Moussa abadan min gondami abadan mi mata ɗum walladi min gondiri on Allah fadarana takɓo min goppa min gonta tawtudema joni kay faqdi ñaawu ma no nden hunde an tan an qadin ka ñaawo gollu kala ko jiɗɗa gollude mayde ko wotere tan jiɗɗa ko hirsude min bisimilla irsu mayde ko wotere amma Moussa kay ko Allah holli min Moussa ko koye makko min gondata kanko jogi gonga an ko fenani gonda yo waɗ kala ko jiɗɗa innama taqdi ako mbawɗa wadde hadihi l hayata no ko gurdam aduna ɗo mbaw kala mbaw ko ma ko jaggude tan walla ɓe dande ni foti gasi so ruhuji amen cafama jeeyi en certi ɓandude hay sa waɗe joygol Moussa hay sa waɗi duppi Moussa ɓe tawi ko mayde ko wotere tan so hay sabarami komin mayo andi o kam andi kam hanti alhaali ɓoccitimam inna aynu minen de amanna min goñini ɓe rabbina joomi amen li yaghfira lana mbeɗamo yaafo min haɗayana goofi amen komin gurno ko e shirku billahi an ɗayni min majjini min amin ori tan yaade e ladde e majjere amin cikka ko gonga ko an jogi Allah andini min gonga min jante gonga o beele Allah yaafo min bakatuji min banno gadan ɗi ɗum min mbaɗirta ɗum min goppima hanti wama akrahatana e ko poursunoɗa min alayhi e dow min asiren mbilew saabi an forsuno min yomin janggoye mbilew janguinɗa min ala komin mbawi hen joni komi ɗum ɗon on bakat min gandana min mbaddata makko wadde min gonɗina Moussa min gonda min bella ɗum beele Allah yaaforo min komin banno adan ko o wini fami e Allah heɓɓiti wi innahu ko woni fi man ya'ti rabbahu on garɗo e jomum kala maayiɗo yehito Allah to mujriman tan woni kefeero walla mi diwi wallahu Allah khayrun kanko ɓuri moƴƴude minka e ma sababan baraji id atba'ahu masalan Allah ɓuri ma wawde yebde an somin gonde ma min mbaɗinima ko jiɗɗa ko jogorɗa yebde min ko somin gonde Allah ko yoɓata min ko ɓuri jebdima ndi ceer min gona ha ngaɓe jogui haqqillaji an dal min goppima min gondo e Allah Moussa o ko on min gondoto Allah ɓuri ma wawde yebde a famide aw abqa kadi Allah kadi lefte makko ɗe ɓuri heddade ɓuri duumade e lefte ma an Allah lefte e mum ɗe sabi Allah kañum mayata lefte makko ɗe ngalaɗo kaaɗi an aɗa joguiɗo kaɗɗa ko leftata min ko sa mayi a lefta sa mayi gasi an to an leftoyte ndeke wadde lefte Allah ɗe ɗen ɓuri hulɓinade amin gandi noon aɗa wawi leftude amin gandi ɗum jaati kono an lefte ma fof on joguiɗo kaɗɗon Allah e lefte mum fof ngalaɗo kaaɗi no wori wona to haalato kam andi toon ko hande ɓe hande ko ɓoccitiɓe tan Allah wi innahu ko woni fi man ya'ti rabbahu on mbo ari e joomum kala mayiɗo mujriman ene mayina ari woni bakkat honon Firawna ni fa inna lahu nawadan on ɗon neɗɗo naara jahannama jayngol jahannam la yamutu o mayata fiha e maggol o fofto wala yahaya o wurata gurdam nafa jam neɗɗo baɗaɗo nder jayngol mayata saka fofto o wurata gurdam nafa jam min ɗon tan woni hakkude ɗo hawsa wuudani mayani famide o man ya'tihi mu'minan kala garɗo e Allah na gonɗini Allah o man ya'ti on mbo Allah mu'minan gonɗini Allah kad amila salihan ama golleji moƴƴi ama golli farilaji e nafilaji fa ulaika ɓen lahum darajatul ula ɓen den jogui darajuji towɗi to aljannaji yalla wattina ɓen jannatu adin aljannaji ñiɓal tajiri doga min tahtiha to less majji al anharu calli khaldina koɓe saso fiya nder aljannaji aljanna gasata kamɓe ɓe gasata wa dhalika nanede aljannaji ɗiɗo towɗi jaza woni jobde manta zaka on laɓɓinɗo ɓernde mum laɓɓini terɗe mum golli jamiroje Allah woppi kadi Allah on yoɓate ko aljanna mo ganduɗa alaɗo haaɗi an hoorema alaɗo kaɗɗa wala gad wallahi awhayna min bahyima ila Moussa fewde Moussa min mbimo an ko woni a faami de anisri rojjuɓe ibadi e jiyaɓe am ɓe a faami rojjuɓe e jiyaɓe am ɓe fadrib lahum fiyanɓe
afami sawru mandu dariqan lawul fil bahri amayo yabasan jorgol ara gandi ndeno gañima hanti fir'auna hanti andi oɗo kam to bange hujja ton kam ko kanko wawi ɗum Musa wawi jon holko heddora ndolago andi fellidde yande mabɓe tan waraɓe tan min tan tawi min wawma mbeɗa fiima fir'auna ɗum felliti hanti ay ɗum non kadi Allah non caggal makko tinani Allah kadi joni omo fewjana Musa en Allah ne fewjana mo joko ayo jam do sen o wi o yaghfir lana akrata an ali min sir ta'alluman wa amalan ko ndutudan cagal set o wi do wino do kanko e force min jango e bilew o force min kadi min gona gollirde bilew li anna fir'auna kana yukhbiruhu al-kahana sabi fir'auna o jogino ko wage ko bilejo mawdo kanyum timantamo halnama gede birnide bi zuhuri mawludin min bani israila sabi ko wage be binomo an fir'auna gol do leñol gol toñata ada wada be maccu be fiya be lefta be biddo gorkon jogor jibinede mabbe ko on bonnata laamu mangu yakunu zabalu mulkika ala yaday bongol laamu ma ko juude ma kanko on non gor on saha fala allahum kanu yasifunahu lahu bihatayn almu'jizatayn degana wadde yama ko ben cifantonomo dum do odo alhali ben wagabe kalino dum o damini non ko odo tigi odo Musa e odo Haruna be waddabe kawgel polimo ko be do wagabe ko bino ko be jogor bon lamma fa ahabba an yatahayya li mu'aradatihi bi ikrahi an-nas ala ta'lim as-sir ay de wile be kal dum de wile be ko jiidum law wagabe jiidum law be do gol leñol gol batta tarawo farsa ada fiya be ada lefta ada wara ada wada fof biddo gorkon jogor jibinede mabbe kanyum bonnata lammangu don felliti non hebli bibbe leydi ndi hanto yon bindeto yo jango yo bilew tigirigi o daña ko habire on don neddo jogordo yidi ito lammako taw ko bilew tan jangi dum ittirto lammako bele ben bawa habde makko dum sa un sabi emir bilew yo jange leydi bilew jango ya dum ko bido ko an force no men yemen jango bilew yemen gollo bilew e don mana halaka fami jon wa ikrahum aidan alal ityani bihim min al madain al ba'idati kadi kanko force be kadi be gitta kadi gure goddude der leydi be biya ngumma sen liwi be ngumma Ziguinchor be ngummato goppa golleji men goppa golleji fof gara notade ga kawgel dum foko cadele mana fo kanko faybi dum wonna yadullu ala kawnihim mukrahina ala amalihi ena jeya e ko tinninta en wonde ko be forsabe e dedo golle kam yimbe ko forsabe ma rubiya ko abraham annahum kambe qalu li fir'auna be biyan fir'auna arina Musa wa huwa na'imun fa fa'ala fa wajaduhu tahrusuhu asah inde be ngari be bi Musa odo mom ndo be bi fir'auna kay odo mom bida yo men badde mum kawgel amin jidi kollamin do dani kollamin tawmo dani kollamin jeewa kabar mamin gande bel ko bilejo wala wona bilejo be ngari be tay Musa ne lelin dani sawru ne renabo sawru makko ndu ne renabo den be ngari be ji Musa ne lelin dani sawru ne renimo bi o wona bilejo o abada wona bilejo odo ko ganja ko tiko ko jogor bonodi kono odo wona ko cikata ko faqalu mimma hadha sahirun odo wona bilejo de wa inna sahira idha nama batala sihru mi bisa bilejo so dani mo bilum danim bilejo danim tan bilum danim kam fo dantu hande ummi fo gan bilew arto amma odo fa aba Allah yu'araduhu be shali mi kambe tan burrabe kanko fir'auna sali o shango ko wi ko non tan ma be sipre makko tan na o kabay makko tan fami is on halna mo tagal o yaanyana mo ton ha yaaji joni do en mema tan setten e jokken ko hen قال ابن عباس عبد الله بن عباس لما امر الله موسى ان يقطع بقومه البحر وكان يوسف عهد اليهم عند موته ان يخرجوه بعظامه معهم من مصر فلم يعرفوا مكانه حتى دلتهم عليها عجوز فأخذوها وقال لهم موسى اطلبوا مني شيئا فقالت أكون معك في الجنة فلما خرجوا تبعهم فرعون ولما يكوني باي ويجونن عندي الله يمري هانت فرعون تشغل هانت غانياما او فولاما هانت داميني ما دو لام كو جوغوري يودي جودي ماكو بس فاجنا كان لام كو جوغوري يودي ماكو كومبليت ما بس be lamti non ko be yofta fa
ana jiri gite men ko woni do ko no wori nji enen laamino ko nde iwnode on jina way joni non kam amba andi dum so laamu iyo juude makko so be laamtima o yoftotobe ko wadno ko fof o felliti non warde be ala mo jogi kabir taw kuura condene ngodi taw yo feero wara be likkitabe joni hante be kewji Allah non wi do suba goto no wi Musa anda so yimbe danima jamma tan etto findin koreji ma fof jehe jalte kon abbatebe ma abba mon payonto maayo to sabi mabbe tacci maayo gonde be kota leydi mabbe to maayo to ko ton alhal jogore golli firawna en fawjanabe Allah na fawjana mu firawna fawjana firawna kay yidde warda firawna o yamiru Musa yo hejjide yimbe mum fitti ko da be danoni so me lambi lal tan on jehi be gakam bala harde ha weta taw on goddoyi de be keftoto mon sabi sibe keftinabe adi maayo go be maranobe Allah ne andi ne ebbirni kam be mbali ko yaade ha de firawna pinay subaka nden bino subaka no kirsab subaka ngarta cuuddi hay goto ala hen pelis abbade be non buri jogade jogita buri jogade pucci en walla gelodi ko nande ngabbibe non ha batta soynade so jotti tan ko warobe dum pellino awru be jotti maayo joni non habrama nden be ngari habe jotti kanko Abdullah bin Abbas halata nde Allah yamiri Musa yo taccin yimbe mum be maayo ngo tay annabi Yusuf non an gandi annabi Yusuf ko on saabi habe ngommi Sham be ngari Misra en gandi annabi Yusuf no wonduno e mawnu men non mabbe gon hedda sappo e go joni non ko ndew jibina kanko hoydi koode sappo e go e lewru nange ne cujjane mbo o haalane bamako wi aha o mawna en bettin dum de to be gol kojul furtiga jogori danje hodar ma jogori jimtude dow mabbe jogi danje martaba dow to be tinni dum berde mabbe gummoto la budde be mbara sarna be pewjante no gandirde ni tan ha no be nangirno be mbi mbarmo be donka hawrude hen be mbi jo pimo tan yo be berde mo nder woyndo be julankobe koccamo nawa mbo yeeyo leydi gondi o fawtobe sabi so iwan do kambe hante be tinataaki nden o itta non to leydi mabbe to o yeeya Misra dum la Misra a wonir ton mo be jaggima ko maccude ha no wontiri no lamdo aduna fo wonti kiris bolo wonti ala to nyamde hebete ala to hunde hay hunde be resana Misra dum nawno Misra Yusuf wuri ton ha bama ko en peri taymo ton ha o maayi ton Allah non andini no mbo gandal wonde leñol mabbe gol mabbe peroyi Misra ko be hotobe o wiino non o arsi wasiya kala na ngare hodde dabri makko andi kambe mata ko neddo so watta ko keso watte ubbe on sa yobe ndondo iye makko be nawto leydi mabbe dum wasiyima dum kanko Yusuf so ngari eggude don koto nawre goskam te hakkude makko e Musa dubi temen nay hakkude Yusuf e Musa en yalto ko e makko on dubi temen hakkude makko e joni non den yonti yaadundu yonti Musa andi ha wasiyo kanyum hawri hen on namdi holto yanade Yusuf nde woni debbo nayejo goto haalani mo dum on sifanibe to keso woni be jili keso ha be jiti nden be jiti joni non Musa hebiti wi debbo kolludo mbo joni holko jidda yobede holko jidda min jomma debbo nayejo wi jimmi tan ko mi wonda e ma to aljannaji on sa falamma kharaju tabi on fel joni be jalti ande be eggi wuro ngo ante be paati maayo to lilla be ngari habe jette maayo ngo wa kana ala hisanin aqbala Jibril ala farasin unsa fi 33 min al malaikati sar Jibril bayna yaday fir'aun fa absara al hisan al farasa fa iqtahama fir'aun ala asariha sahat al malaikatu bil qibdi alhaqu hatta idha lahaqu akhirahum wa kada awwaluhum an yakhruja iltaqa al bahru alayhim فغرقوا فرجع بنو إسرائيل حتى ينظروا إليهم قالوا يا موسى ادع لنا أن يخرجهم لنا حتى ننظر إليهم فلفظهم البحر إلى الساحل فأصابوا من أمتعتهم شيئا كثيرا وفي كل في فدكوا إيسا ويانيا كدون في لأن بيني كم بمن دوب باري هذا جماعة هاويتي في فرعون بيني تينغلا بنغلا جلجة نعند كم بدوك نعند تبي ده فيلم ngabbi نكيني awati sobe shoyni ma caggal shoyno pusher fir'aun en ngara bat sonade mayngo nana pusher fir'aun en ara en noddi annabi Musa mbimo en non hande kam sa Allah fabake bone ko badde al bahru amamana wal adu wara'ana mayo nana yeso men sannati kan mayo anji man caggal so tawi men do ko hirsobe en ay non de ko bonen yeso bonen caggal Musa wibe inna ma'i rabbi sayahdin jomam ne wonde am ma o fewndam ma o fewndi en fo o kule kede caggal rek
ɓe ngari heɓe jetti Allah wi ƴettu sawru ma ndu piya e maayo he o fi e maayo he maayo ngo waɗi pomuji no pomuji 12 ni waɗi leydi jorndi ɓe ndewi hen ha ɓe taccoyi ɓe taccat ɗo tan hawre yimɓe Firawna jettima Firawna nde yettini andi ko maayo woni ɗo te wonti leydi jorndi o faami ɗum ɗo wonko woni toon o nangi puccu makko o jogino ko puccu ndimangu jongu te puccu ngo jogi ngu fodde adadu kewɗo e yimɓe makko ne jogi pucci baaji noon mbay kono puneji ni o nangi labangal amba andi ɗo so naati ko maayo sabi ɗo wona jorde wonno ɗo ko maayo wonno wonko woni toon amba nananno kadi halkateɓe ko ɓooyi ma andi ɗum ɗo ko halkare o nangi labangal Seydina Jibril arde malaikaji maɓɓe gon hedde 50 ɓe ngari ɓe mbaɗɗi puccu Seydina Jibril ari ko malaika ne waɗɗi puccu jarlu puccu katu jingo e ndimangu wirturini puccu makko ngu tan puccu makko ngu jaɓi hendu ndu puccu Jibril ngu naati e nder geeje naati e nder maayo joni Firawna fooɗa puccu ngu jaɓani puccu ngu dogana puccu jarlu ngu te heɓtotako jogoɗan heɓtade kono jogoɗan dartade kadi pucci ɗi fof naati malaikaji gonɗo caggal ɗina kaala e ɗemgal Firawna en naate président naate maayo he président naati hanti ala ko poɗɗon ɓe naati kamɓe fof ɓe naati e nder maayo he ɓe lombi ha moƴƴi wonɓe yeeso ɓe enen jogori yaltude wonɓe caggal ɓe fof lombodima e nder ha goto heddaka dow maayo wonti maayo ɓe maayi maayo wonti maayo tan ɓe maayi ni tan foti on saha noon ɗon Firawna noon wi la ilaha illa alladi amanat bihi banu Israil ɗon han to wi amo jaɓan Allah mo tuuba joni noon Jibril yawni muti nder maayo to ittata ɗakkere wedda hunduko he ngal juhli o hay goto famata ɗum waɗi mbi tuuba buya demal tuuba ne udditi ma dama nange fuɗirani banggue hirnaji walla ma dama a yiyani mayde kala jooɗiɗo tubani ha yi mayde andi ko maayo tuubi Allah jaɓantama a tuubani ɗum ko tobde wiyete a tuubi kono a tuubani ko ni ɗum wayi ni Firawna ni ɓe maayi nde ɓe maayi noon Allah haalani Moussa añɓe de jolima o haalani yimɓe makko ɓe duttiti Allah Moussa ñaagui Allah maayo ngo yaltinɓe maayo ngo soggiɓe ɓe ngari ha bowal ga ɓe ngari ɓe kocce mabɓe jogitaji kewɗe kanŋeji halisaji kewɗi ɓe cuɓɓi ɗum e wajiɓe no jiiri tan gueejo yaltinirta maaɓe ɓeni tan gueejo yaltiniɓe kam fof fukki bowal ga ɓe ngari ɓe itte mabɓe kaɓirɗe kewɗe ɓe muuɓi hen koɓe mbawno rondade ɓe nayi Firawna en kañum woni silti tawi ko ƴiwonde wonno silti Firawna silti ni ɗum way jokka ɗum woni Allah wi fadrib lahum fiyanɓe e sawru ma ndu ɗariqan lawol fil bahri amma yo yabasan jorgol la takhafu a hulata darakan heɓtede wala takhsha a hulata yolade ayde ni Allah wi a hulata Firawna en ɓay aroɓe ɓe keftata ko ma maayo ngo a yolata ko hen Allah de hawni fa atba'ahum riwi e mabɓe Firawna bi junudihi e konu mum walla mi fa atba'ahum riwni e mabɓe Firawna bi junudi e konuji mum mawɗi fa ghashiyahum hippiɓe min yalla yammi e tewru maayo ndu ma ghashiyahum ko hippiɓe ko ay no Allah haaldi ka ɗo haala fa ghashiyahum min yalla yammi ma ghashiyahum ay haala so mumama ɓurata hulɓinade wayno almude waɗɗo bandiyagal tan almude ngara min wallahi no ceerno so jagimi hande la ilaha kono ceerno men so jagimi hande la ilaha tan taw ɗo jomum ha ɗo ɓuri hulɓinade ɓe so jagimi o fi ceerno jagimi hande ma fiye ɗum hulɓinaki no fewi hulɓini ko so ceerno jagimi hande la ilaha ɗum joni ɓurtidat lelo ɓurata hulde tigui rigui a faami de eyyi ɗum woni fa ghashiyahum hippiɓe woni yooliɓe min jala yamme e tewru maayo ma ghashiyahum ko hippiɓe ko kawi so Allah sa yiɗno ɓe mbaɗan Allah waɗiɓe ni ceerno non hulɓini joni tan ɓe cilti halaɓe wa adalla majjini Firawna hono Firawna qawmahu yimɓe makko o saabi o noddiɓe yoɓe ngar ɓe ndewamo kanko woni Allah ɓe jaɓɓi ɓe notimo o majjiniɓe faami wa ma hada o fewani sako fewndeɓe o fewani faami ya bani Israil heyno bani Israil joni hande caggal Firawna hande halkima hande ɓe poofi alpulaar en mbi ñande yo Allah dandam Allah rokkam Allah ñande no wodi sa hulli hande ka jogoɗo hirsede aɗa woƴi e ñagade Allah rokke halis en aɗa siftara kalis on saha siftorta ko ma ganda ka daɗi e warede a daɗi wargo kam hayti e puɗɗa sokodir dañal kamɓene nde ɓe guura ɓe gorde oɗo Firawna on e ɓittingol ɗum waɗi hay ɓe tampinaka ni bom sariyaji ngala Allah ko ɗacciɓe tan ndesan wonɗo ɓe gonde dongal teddugal joni noon Firawna halkama ɓe poofi hande ɓe keeɓi koye mabɓe ko ɗo hande sariyaji mabɓe garata mbaɗi nangam goppe nangam on ɗo ɓe gonno ko Allah dandam ɗum waɗi Allah ne muñaniɓe joni Allah noddiɓe noon caggal Firawna halkama o wiya bani Israil heymun bani Israil kad anjaynaakum min dandimon min adduwi kono gaño mon minen dandi mon e gaño mon Firawna ko yinno wadde on ko min mbaɗimo noon min mbarimo kanko yimɓe makko fof
onon min dandi on wa wa'adnakum min podni on janibat duril aymani bange hayre nde bange nyamo fami fa nu'ta Musa walla fa nu'tiya Musa at-tawrat walla non fa nu'ti min dokka Musa at-tawrat lil amali biha joni non o foddani Musa kanko Allah yo arta jabal duri to so ari ton ma rokko bo deftere ko en shariaaji mon goni so ari wa jangana mon golle nangam goppe nangam golle nangam goppe nangam joni non yo arta ma araton so ari ha ton rokka deftere de wa nazzalna min jippinina alaykum dawman almanna limbam polel wa salwa dobe guudade afa huma الترنا جابين والطير السماني بتخفيف الميم والقصر والمنادى من وجد من اليهود زمن النبي صلى الله عليه وسلم اسكي خودبوا بما أنعم الله به على أجدادهم زمن النبي موسى اسكي يا جوني كانكو الله جونا بحال داي بني إسرائيل أن يحوروا بين الله صلى الله عليه وسلم ويوم من بعدني أن من بعدني تاونون ونا كم بجاتي ما لكم ما مير أمم ونا عندي ما مير أمم بدندن ده ما أدري نحن ستاي ما يجلس وارسته ما جوجر جبيندي ها عندك كان تنان ما مير أمم سن مبارا نوم كم بنجيبين تنوك وده دندن ما مير أمم تمون دندن ما بكم كوي من إذا من جون الله حال ده ما بي اللي كم بنقول الله تان دندن وتان درت الله دندن وكم ما مير أمم kon dargol mamira be gol ruusi mabbe kambe men dadi am bay arde men jibina won mana halaka ni famide joko jon Allah na halda mabbe do kambe yahudi yankobe hawrube nela sallallahu be kon non taw haqiqa ko tajira mabbe jeyno ka do hala fami Allah yukulu nyame min dayibata gaddagide ma razaqnakum kamin garzigini on wonno be meedi yamirede be jaabe uddete ya leydi Kanaan yankobe to gonnoto fami de be jehi be majji nden be lullima be majji fodde duubi cafande na majji Allah watta jippinde do mabbe palatuuji tew jarameje betede mannu dum ngal Allah haldo jon Allah wala tada gaw oto bewe oto jawte oto jedde fiye mudum bi an takfuru ni'mata oto jedde neema fa yahilla saka jippo alaykum dawman ghadabi labtam wa man yahjul kalama jippi alayhi dawman ghadabi labtam faqad hawa on kam fukki may jaygol o nyina min non la ghafarun kam bawdo yafaade liman taba wonande on tubdo shirku billah wa amana o gonngina Allah wotidina Allah wa amila o golle salihan golle mojje summa tada rifti o fi golle jamalaji wopi kade wa ma a'jalaka holko yaacinma an gawmi ka ga yimbe ma ya Musa ahima Musa qala yuhumna kambe ulai kambe gondo kambe ka ben be goddani jawon gisso wa hasilu dhalika gasado gissatan anna Allah subhanahu wa ta'ala وسنيم وتوبي وعد موسى 30 يوما وأتمها ب10 بعد إغراق فرعون وقومه يسومها ولا يأكل ولا يشرب ولا ينام فيها وأمره تعالى أن يحضر من قومه 70 رجلا يختارهم من بني إسرائيل ليذهبوا معه إلى الطور لأجل أن يأخذوا التوراة فخرج بهم وخلف هارون على من بقي كنت فرعون انجولا هاغسي وني انت كان فرعون يم فما يي حلابي انت به كبتي هولاري الله وي موسى يو هور بالده چپantati to timmi o subo yimbe capanne jeedido e ndar yimbe makko be ngara rendez-vous hayra to haaldanno Allah to be jaha ton o rokkamo deftere han sharia mabbe woni nanga deftere ne be gadda be gona seydeji kam deftere nde huutore woni sharia mabbe o hoori non balde capantati hunde ko makko ko wadi hendu wande ko Allah haaldoyta yedi coccorgal o socci hunde ko haalabi Allah wi ko badir ko bidam ya ko bida ko jamo yamir ma o yo wadirno dum tan ko hawno ko makko natta wadde hendu Allah wi wattu balde sappo godde o hoori balde sappo godde ha hunde ko arte place mum no fuddi yaado subin capan jeejido be jaabi dum wadi nana sallallahu alaihi wasallam wi la khalufu famisa'im atyabu inda Allah min rihil miski kordo ko so hoori ha hedde kiide hunde ko makko hendu wonde hendu no hendu ne yahato Allah kayro buri urde e lati burdo urde o kayro buri urde jon non ni woni kese be jehi ton dede balde capantati de fof o nyaamata o yarata o daanota ko Allah yamir non so baara yo arde capanne jiidido e mabbe o subo to ko subaabe der mabbe be jaada makko to hayrato bele be jagga tawreto be gadda dum o yaltide mabbe o lomtini annabi Haruna wiyama ko mawni
ben yo keddo faddiɓe wuro ga ben yo won khalifa e dow mabɓe o reena ɓe o toppito diine o aɗa riwaya goɗɗo ammar harun Allah yaati bihim anda tamamil miqati o yamiri aɗa riwaya goɗɗo o yamirino Musa yamiri Harun o to arde mabɓe sanga nde fodore nde foti nde o sara Musa bi 70 Musa yaade 90 ɓe summa nde ɓe ngari ɓatti hayre nde Musa heñi acciɓe caggal wayno yiɗɗo adada ɓe tade hayre nden Allah yi an ko kañontoɗa a woppati yimɓe ma caggal ɓe o yi joomam aɓen ɗo ngara mi aji min garmi tan ko ɓeɗe heño beele aɗa welto tan eyyi Allah yimɓe jon yimɓe ma ɓe gon won wama ajalaka holko yaccinma Musa an gawmi ga yimɓe ma o qala humna kamɓe yimɓe ɓe ula min daɗani ɓen fewi mi ara ha ɗo tan keñimi kono aɓen ɓe goɗɗani Allah kay ɓuuri andude Allah haaldire makko ni jokken ko hen qala Musa wi o yiwi wama ajalaka an gawmi ya Musa holko yaccinma daɗɗa yimɓe ma ɓe gardunɗa ɓe qala humna kamɓe ula aɓeni ɓe goɗɗani ɓen ɗo caggal am ɗo tan ala asiri ɓen caggal pele koyɗam ɗo tan wa ajjultimi yaccimi e leydi fewde maɗa rabbi hima joomam e tardanga ha beltoɗa ha belaɗa ga am ɗum tan addani wadde noon qala Allah wi fa inna minen qad fatanna min pinnini qawmaka yimɓe ma min ba'dika caggal ma wa addallahum majjiniɓe asamiriyu oɗo gorko Musa samiriyu faraja ruttiti Musa ila qawmi fewde yimɓe makko qad bana mbo tikki embo luuɓi asifan ambo hebbina sunnu masalan no pamirten kanko Musa ndaw yaade yimɓe makko ɓe ɗuuri jabal ɗuuri ɓaddoyde deftere nde ɓe gacci ga Musa samiriyu gorko goto no wiye Musa samiriyu ko ɓi zina kanko nde yimɓe makko jibinimo ma to weddoyimbo ladde ƴettumi tan ngabbe ɗo hayre weddimo to Seydina Jibril aranno ɗon malayika ɗe arata e puccu narata muynindemo Musa ko kanko Jibril nehimo joni so ari tan muynam anda ko feɗino mum ɗo qissa nenga ha o watti hakkille Allah ne reynimo tan ɗo woni ɗo toujours Jibril ara tan e muynamo ara tan rokkamo no muydir ha o mawni nden o mawni o teski puccu Jibril arata ngu kala ɗo ngo holtere maggo yaɓɓe hayso ko ciiɗo huuɗo hecco fuɗat ɗon o teski nde wonno ko Allah tagimo ko kefere o jogorde wonoyde kefere mawɗo baɗowo bonande mawde o nokki ndin ɗon leydi kolce puccu ngu jon nden Musa yeehi ante yaada yimɓe 90 ɓe o yamiri yimɓe ɓe wonno ɓe gaddina cuɗaje Firawna en kewɗe wiyama won hen ko andina ɓe soɓe dañino kewuji ɓe jahanno ɓe luɓo cuɗaje rewɓe Firawna en ɓe ñantoro taw ko dewgal walla inde so mbaɗi haɓe gasni ɓe ƴetta ɗum ɓe nawta cuɗaje nawtano yimɓe Firawna ɓe gonno lamɓe dow mabɓe joni noon nde ɓe ƴetti cuɗaje ɗe ɓe nawtoran hawre yamirode Allah ari yoɓ ter ɓe jaha ɓe jaade cuɗaje ɗe ɓe jangiɗo joni kadi nde yimɓe joolande kadi ɓe duttitimo men wonko ɓe ƴettono men o rendin ɗum fof o tafi waɗi ɗum no ngaari ni o ƴetti leydi holsere puccunu waɗino men kine ngaari ndi tan ngaari wonti ngaari ne huuna waɗa tewa ƴiƴam o wi ay Musa wi yahata koto Allah addi deftere Allah nen ari caggal makko Allah wonde Allah nen ɓe ngari no ɓe gone rewde ngaari ndi fodde balɗe 40 eɓe ndewa ngaari ndi ɓe mbi ko Allah woni ɗo ngaari ne huuna wawa haalde wawa hayɓata anani joni noon Allah habri Musa aha yimɓe gaccuɗa caggal maɓe noon Iblis halkiɓe bonniɓe aɓe ndewa sanam toon Musa ummitino adduri alluji tawreɗe ɗe ari kone heewi tep ne looɓi seki koɓe mbaɗi ɗum ko sabi guesa mum ñayama sa ari tawi guesa ma no bonna a lawata ko biriji ne bonni guesa ma Allah baɗi wona Allah wonto renanoɓe guesa o joom ɗo mbiyata ko on ɗañino walla hoto janɗo wari mo looɓi e ɗum woni ko haalata ɗo ko waraja Musa ruttiti ila qawmi fewde yimɓe makko qad bana ko tikkuɗo asifan kewɗo sunnu o yitti o yiya qawmi hemun yimɓe am alam yaidukum mata foddanano mon rabbukum joomon waadan fodore hasanan moƴƴere o Allah yamiri kam yimɓe arda 90 mawɗon min gaddo e deftere ko hen diine men woni alhaali men fof hen woni afaɗa ala aleykum al ahdu mata ahdi o juute mon mata komin jeehi ko mata min ɓooyi toon no feewi am aratum walla on muuyi on jinno an yahilla nde jippoto nde waɗɗoto aleykum dow mon gadabun tekkere min rabbikum umrata joomon on jiɗɗon ko Allah halka mon ɗum jiɗɗon on jii joni Firawna yimɓe ne kalkaji ɓooyan hay seeɗa on ndewa sanamuji wona kamɓe ɗum ɓe ndewanno on jiɗɗon ko halkari on duka e dow mabɓe fa akhlaftum maw'idi lundiɗen fodore am gaccuɗon ko ngarodiren ko ɗum mbi minen de ma akhlafna min lundaki maw'ida ko fodore maɗa ɓe malkina e hattan amen walakinna ko woni minen kay hummilna min defama awzaran teddale hono jogitaje Firawna en min jamira min zinatul qawmi umorde cuɗari yimɓeɓe hono Firawna halkaɓe ko min ko Musa samiri oɗo yamiri min yo min gaddi min tottimo fa qadhafnaha
min berli cuɗaje ɗe min tottimbo min beddiri kanje fof e jaygol mata kanko way kono ko baylo ni o hay o tayini ɗum ha gasi o tafi o waɗi ɗum gaari fakadhalika ni de kama alqayna alqa samiriyu Musa werli Musa Samiri wiyete Musa Samiri werli cuɗaje ɗe fof e jaygol o tafi o watti ɗum gaari fa akhraja lahum o yaltinaɓe ijalan gaari jasadan ɓandulinde bande tewa ƴiƴam lahu no wodani gaari ndi khuwarun kunali gaari ndi no huuna faqalu mbi holɗum Samiriyu e yimɓe jaɓanɓe mo ɓe ndendi ɓe mbi yimɓe ɓe haala no ndiɗo gaari ilahukum woni deweteɗo mon o woni Allah mon o ilahu Musa o kadi woni Allah Musa jaati Musa mo yiiloto o majjudire Allah ni fa nasiya kanko noon o yejjiti kanko Musa afala yarawnama Allah yimata on mata ɓe jiyani an a famide Allah yarji'u ngaari nde ruttinta ilayhim feede maɓɓe qawlan konngol Allah wi kamɓe gonta ko ɗayde ngaari ndi nin ɗon tan darina huuna mbu haaldani hay goto kamɓe ɓe ndewa ngaari ne huuna haaldani maɓɓe foti andu ɗum ɗo keɓana Allah heɓaytani hawjude famide walla yamliku lahum ndi joganaki ɓe kayri ngaari ndi ndi jaytanani ɓe darran lor nde wawa duñande ɓe lor wala nafa on kadi wona nafoore nde duñantaɓe kan nafoore ndeke ɗum ɗo ko seyɗane homtiɓe ɗo no fami wala gad wallahi qala lahum haruna winoɓe min qablu ko adine Musa artata o wiɓe yaagawmi hemon yimɓe am innama futintum bihi ay ko on pinninirama ndiɗo ngaari wa inna rabbakum no jomon arrahmanu kanko woni Allah joom yurmede huftidinde o fattabi'uni ndewe kam goppe ndiɗo ngaari ngare ndewen Allah goppe ndi ngaari ɗum ɗo ko fenade ko seyɗane woni ɗo o adi'u amru ɗofta ɗe yamirotam Musa wino on ko yon ɗoftami yomi halfini kam habaru moɗon joni on goppi kam on ndewe ngaari ngare kulle Allah goppe ɗum ɗo ko seyɗane majjinta on ɗo ngare ndewe am kaaluɓe kaɓɓite mbimo minan kay lan nabraha min ceerata aliyan ndiɗo ngaari aakifino komin ufniɓe komin yiɓe rewde ndi tampin min an rewa Allah mba yiyata min amin ji Allah amin neni amin ndewa ɗum a wawa pinde min oɗo Allah sabi Allah ma o yiyatake min Allah amin neni min goppatamo o eti o endi ndesan o ronki foof yoɓe gaccuɓe cali hatta yarja elina Musa ngare jokken minen ko ni min gondirta amin ndewa ngaari ndi ha Musa arta e amen kala Musa wi ba'da ruju'ihi Musa nde ruttiti noon o fayi koye Haruna mo halfinno o way kono mata wadda Haruna kañum yeebi kañum ɗacci yimɓeɓe ha murti a faami de kala kanko Musa o wiya Haruna eyma Haruna ma man'aka holko hatma id ra'aytam tumana jiiɗaɓe kamɓe yimɓeɓe dallu aɓe majjiri dewgol ndiɗo ngaari mbiyaɓe Allah tattabi'ani ko haɗi dawana kam anma ay ko wiyata ɗo Haruna ko Haruna waɗi ɗum waɗi kono kanko to makko mata way kono Haruna ko kañum welsiɗi o wi noon afa asayta amri mate a woofa yamiroɗam an Haruna ko asali yamiroɗam nden ay ko Haruna adnuri taw gal Haruna wi yabna umma heyma an ɓi nene heyma an ɓi nenam la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si ay ndo yettide kanko Musa mo jogino alluji jiiɗi ko tawre ni o fiiɗe leydi ɗe keli o nangi ɗo te Haruna e waare o nangi ɗo o dillini o furi Musa amde Haruna o yane mum tigirigi joni noon on ɗon Haruna kañum ndeysaan ne teeyi Haruna wimo ehima ɓi nenam oto jaggirne waɗam de jaggirani hoyɗam oto hoyna min ɓeɗo ko hoyni ɓe mi aɗa wattanam hen gaɗa ɓeyde mette min ɓeɗa noon wadda aɗa sunde weñje mi hartima mi waaji mi ronki ɗo joni mbaɗa kono a watti kam maɓɓe ni konngol ngol noon yane Musa no fewi Musa nimsi ko waɗi ko ndeysaan o wi la ta'khudh bi lihiyati ota jagga waram wala bi ra'si ota jagga horam innina min khashitu mi hulino an taqula ne mbiyata farraqta bayna bani Israil mi hulino ɗum ɗo ada sikkude ko min bonni lomtugol ngal caggal ma min serni hakkude bani Israil haala mi jam jeeƴi ko jiɗɗa ko ɗum woni ko jinmi jaɓɓal ngal jaɓɓuɗa ngal koye ɗum jaɓɓumi mi foola tan on poolaɓe tan o wini walam tarɓub joni walam targuba fandaki awli konngol am mi hulino ɗum wonde ma wiyam mi serni bani Israil en kadi mi fandaki konngol maɗa min qala o wi fama khatbuka ay kanko Musa nden o hande o acci Haruna on to wiyata bom to o yaafini o ñaagi Allah yo Allah yaafo Haruna ɗum ko suratul Araf to toon haalno ɗum ɗo kam joni o acci mawniraɗo Haruna o faati joni e Musa Samiri baɗɗo ngaari o joni ko on huccodiri kanko Musa o wi ma khatbuka ya Samiri an kam hol alhaalima an Samiri kala kanko Samiri o jabti o wi basurtu min de mi yi bima e nden hunde lam yabsuru bihi ndo jiyani wonko Allah hollimi wonko Allah andinimi ko an ganda
فقبضت تمي قبضة تمند أفامد من تراب وكشرها أسري بت هافري فرس الرسول أدم فوق ممتع ها أسري بت هافري هلسري فرس الرسول هنا هلسري بوتشو نلا بيت جبريل ونبذتها بدي مدوم في سورة العجل المساغي بدي مدوم من بعدي ngari tafandi wakadhalika hondani sawwalat sudani li wonande nafsi fitando am e kanko Musa Samiri bidan ko bizina yimma kandi bikon kewi ko jibina beddo e baade ngala babirabe kanko nangata no wedda Allah no hoddire makko ko kefere mawdo Seydina Jibril ko malaika en arana muyna mo ele ber ko rufeden do wala hunde ko tan wala ko sam muyna ha reedu hewa ha o mawni ha o watti hakkille on saare makko anto watti heftinde dum o yiido mo heftina o yiya puccingu o teski puccingu kala yebbe haso ko ceedu wala sarna hudo hecca fuda don o nokki andi kon don hudo o nokki hen andi dum do wonko won ton den woni non tafi ngari ndi o jetti ndi don leydi o sorbin dum e kina ngari wonti ngari o wi ko Allah wondo fami onan den cimina terde e kono jokken seede halaka aka daro dala o wi kanko annabi Musa o wi ani Musa Samiri fadhhab yaltu wurongo o riwi on yo yaltu wurongo ya fadhhab fa inna laka nawadan ma fil hayati andar ngurnam ma an taquluna biyata kalamun jida la misasa memundiral Allah fa kana yahimu fil barriyati idha massa ahadan aw massahu ahadun hamman afamide hamman jami'an o wi joni masalan an kadde ngurnam ma handi a wonta yidde neddo ayata neddo hay gor yidam so tawi tan o memima o yejana fuggi may dewma ko fer makko boni yo balle kam o neddo nen neddo wacci do an don kam fer boni Allah halkirimo dani so yi neddo tan dogal way ko neddo jiwo mbaro tan dogani kadde ngurnam ma handi a dogat yimbe tan yimbe dogati en tagul la misasa e hanti ha maya a wonta hanti yidde kala do yimbe kedi a won a hetta don kala to yimbe jaari a yarta on bangi a dogat yimbe neddo dogirta mbarodi on kam ferum boni wana te o innala kana wadama a famir mawidan fodore a jogi fodore lepte Allah lan tukhlafahu allul dantake den lepte samma ko jaygol pada ni kanko yaltiri o yalti yimbe o wi ha Allah halko yimbo so ma yo nata jaygi kanko Musa Samiri yo wanzur ndar hadama yaado o wi taw Samiri o to yaataw a wi Allah makko ne golle bonde Allah makko woni ngari ni wana ngari ni ko ma gollundire taw e tawede makko ndo fudda yaade wacca o anda kam ngari ne wada kanko war makko non watte Allah kanko annabi Musa Allah haare damgal makko wanzur ndar ila fawda ilahika Allah ma allayni on zalta mo nyimna da famide alayhi akifan Allah ma ndewani da ndar mo nan badam golle bonde lan harrigan no mamin duppir mo jaygol summa la nansifano refti mamen jarombo fil jamete e tewdu mayo nasfana jaragol ay nanga ngari ndi nanga o warindi ma taw o nangini o duppindi hande wonti ndondi ndi ronda nawa ha nder geje sara e nder geje Musa Samiri ndara kanko o ndara man bada Allah ma o fami inna ma ilahukum ay ko won dewateda mon Allah ko Allah won dewateda cer yido ngari ko saydani Allah alladhi kanko on la ilaha illa huwa wa kanko won dewateda Allah sona kanko wasi'a ya jani kullu shay'in kala hunde almanta bangi gandal fami mara mbajala do sallallahu alaihi kadhalika nabussu alayka don dar do jettata jango inshallah kura artani ha joni kura koy kanyune wallahi kura lobi koy kura artani okay wana kulura wana kura ko wura wana kulura ay o minhu ena jeya hen kadi rahmatul yatimi wal armalati ena jeya kadi e gede mojje e neddo foti wadde daña hen Allah daña hen mojje aduna e l'akhirah yurmade al yatimabe wiyete al yatim ko cukalel dewel walla gorel do bammagel maayi gila ngel suwa helli fede yummagel tan wondum Allah yumma taw ngel alani e ko on wiyete al yatim yurmade do nyammina dum jarna koltina toppida dum baade baba Allah ko baba toppitono baba yehi an alan don a jogi moye toppida cugal yatim ngel nyammina jarna koltina dum ne kala hunde wande fayide wal armalatu wiyete armalatu o riwbe mbiyata riwbe debbo mo ala e dewgal on kadi ne yurmini debbo ko miskino ko ma rese gorko nyamminta yarnata holtinde jon debbo nena jodi ala dewgal an aldo a jogi moye hay sa resani mo toppida mo ala nyammina mo ala holtina mo dum ne kadi ne moƴƴi ko moƴƴere mawde woni hen
Allah ta'ala ala tawdo wi fa ammal yatim tawi al yatim fala taqhar wata wawnu dum wata forsu dum wa amma sa'il ta ko nyaagotodo fala tanhar wata gufdum wa amma bi ni'mati rabbika ta ko neema jome fa haddisi yewtir nanan pami de nyaagotodo so arina nyaagoma rokkuma tan walla mbiyama yi ma jafada de ala ko wondo kono jannilde mo de ya remoy anka jogi sakata gorko aba remoy ar nyaago dum harmi ari nyaaga ma rokkuma tan walla gaccamo e kon sabide mo ne mojjan عن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا وقال بإصبعيه السبابة والوسطى رواه الأربعة أبراهيم قال سهل بن سعيد رضي الله عنه وبي النبي ميدن وي مين النبي من نيدو شكل اليتيم تبتي دم نيامين يرني دم هولتين دم مين ما كنت الجنة جني من بعد أيني وادي نيمين غني قال جامن بعد أنا غاندو ندو فجن وند هاكو ندو بري جود يون كانكو nela do hodorde munen kanko hodorde makko nen nan fami way kono tan kanko o hoda e terrasse mi hoda e étage ni min badi min tan takondiri sen ko seeda tan kedi mi yeso makko nedo al yatim toppiti al yatim kanum nela sallallahu ko ni mbaddo to jangoto yamal qiyamah tambe ko dara wali muslimin kafilul yatim lahu aw li ghayrihi ana wa huwa ka hatayn fil jannati wa ashara bis sababati al wusda Abraham kadi ga muslim wi ko nela sallallahu wi ko needo al yatim godando al yatim makko wala al yatim goddo al yatim ma woni nande joni an ka mawdo gorka rese dañi biddo gorko biye gorko jibini bingel biddo gorko may ona tandiragel won don tandiragel ma kadi ko al yatimel ma needangel walla ni ko koddide ma tan goddo babiraado mayi dasi cukalel ni don wala cukalel ni don baba buudani to piddabe ala nyamminabe ala yarna ala holtina haabe ndiwi haabe mawni hande mo ngoni hellifabe an en la Allah ko onon ko dori jangoto aljannaji o wajini pedel o jofi woni fedendu ndudo jo hakkunderu ndu e yennirdu ndu won jofordu ndu dido nemin badata jangoto aljannaji an Auf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ana wa imra'atun safa'u al-khaddayn hatayn yawm al-qiyamati wa aw ma'a bil wusta was-sababati imra'atun amat من زوجها ذات منصب وجمال حبست نفسها ألا يتاماها حتى بانوا أو ماتوا رواه أبو داود ويهب رامك عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه وجدت النبي صلى الله عليه وسلم والنبي وي مين الدب من غندو لا صفعاء الخدين بلاجو كوبي baylo kobe debbo o wi kanko nela sallam o wi kanko annabi min e debbo ma ganduda baylido kobe ka hatayni yawmal qiyamati debbo ndesan taw kanko on o ala dum do ko ayyim on ala gorko na famide ala ana wa mar'atun safa'ul khaddayn debbo ma ganduda ko baylido kobe lawnul khaddayn min al mashaqqati wad danki o kanko debbo ma ganduda o wuri o ndane gorko wala mbo ena mbona sarwambo kanko e miskinagal makko e cadele makko mo jabi Allah o yeddani Allah kanko nyala sallam kambe ko dori jango wa aw ma aw jufi bil wusda was sababati o imra'atun ko debbo amat o woni aliyati o woni ay mon diwo min zawjam galle makko mayi masalan jom galle makko mayi daccimbo o restaka kadi o nantan gorko goddo tan o woniri non dum ne heewi wana o yimina on dan debbo jabri Allah woniri non wurdi non ha mayi minen dido koddere jangoto yawmal qiyamati min ni min badata o jofi fedeni makko hakkunderu ndu e yendirde ndu afami o wini zaatu mansibin taw ko debbo mo ganduda ko jom place ko debbo mo ganduda o sali resede kono am wawi resede sama mo jogi jam mo jogi jondam mo jogi capacité wa resede kono habasa nafsaha o dumbi hoore makko ala yatama ha hatta banu aw matu masalan debbo mo jom galle mum mayi jogi cukolon koko son ko ndiwani akon manki diwde akon famdi baba mayi o debbo joddo mo ganduda hoore worbe ne jiirondiram kono amba andi so gorko rosimo yebor worbe hebe jabata needo cukolon kon jibinani te kanko so nehama so resama biyannom o kalfaado debbo gorko halfan mo bitina cukolon kon o sali reset won hante o halfaka o wawa zerde cukolon makko kon hakon diwa on debbo baddo non jangoto yamal gam minan koddata ni la dal sallallahu alaihi wasallam mo jaggo dumbi hoore makko ha cukolon kon mawni hakon diwi ko
kon ndesa ande on sa so tawi dewgal so goddo dañi deso mo ande mo jaba on don debbo minan koddata jangoto yam man da sen pami halga walla on nehi kon kisa kon maayi kisa do nehi kon do saliro sede hakon maayiro mboka ubbi kon tagal to jabe resede walla ala kon maayani hakon diwi kon ndesa kanko o debbo baddo ni haw diwni kon do cukolon o minan koddata jangoto yam qiyamah inna nabi sallallahu alaihi wasallam an ibn abbas radhiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala man qabada yatiman min bayni muslimaini ila ta'amihi wa sharabihi adkhalahu Allahu al-jannata al-battata illa an ya'mala dhanban la yughfaru lahu. Abdullah ibn Abbas wi nala sallam wi kala mo tami cokolon al-yatimon afami de min bayni muslimaini min bay hakkunde julbe dido ila ta'ami masalan cokolel ngel ganduda ba mum mayi o nangi cokolon kon on ayi to nyamde makko o nyammini kon o yarni kon ma Allah nandu al-janna pellet sikki saka ala hen so nanon taw o golluyi golle bakar mo yafetake holdum o rewoy sanamuji Allah kam haalino urtita ko kongol makko kala dawdo sanam ha mayi tubani ko nano dum jaygol ko o tan woni hayso nehi al-yatimebe wonato o jaygol wa amma bakar goddo kay wawa haddema tawde a toppidim al-yatim a ndiwi hay bakar goto wawa haddema nandal janna so na rewde sanam an Safwan ibn Sulaym radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala as-sa'i ala al-armalati wal masakin kal mujahid fi sabilillah aw kalladhi yasumu an-nahara wa yaqumu al-layla rawahu ash-shaykhan wa at-Tirmidhi nas'alullah at-tawfiq amin. Safwan ibn Sulaym radiyallahu anhu wajito ko annabi sallallahu alaihi wasallam annabi wi neddo jahowo e rewbe rimbe e miskinebe mo nyammina mo yarna mo holtina on ganduna way kono baddo jihad fi sabilillah o nandi ko jogi islamum na golla diine o non way an to an zerdo ali rewbe ganduda ko riwbe ngala worbe ana nyaminabe ana yarnabe ana holtinabe e miskineebe ganduda wumbe en wofdum en ana nyaminat ana yarna an baada ko jettude islamum na darina habe fi sabilillah walla nanduda ko ay neddo mo ganduda nyalawmaaji di fofo ko koro wadi jamaaji di fofo walta ko darala mo jul habete on mojjere mum de an makko nande mojjere an to pijude rewbe be ganduda ngala worbe to pidi cukolon al-yatimon onon nandi en nyaagi Allah ya alroken hawrijinede wa minhu huququl jari najaa haqqeji kadi de neddo foti wadde haqqeji hakkon ma koddide ma hakkon koddido haqqeji non de al jaru huwa al mujawiru laka fi sakani aw fi sana'ati aw fi tijarati aw fi zira'ati koddigal non ko ni way ko mo kodduda galle ma galle mum anani galle ma galle makko walla ala ko atelier makko nanda on hodi sifawdo o ko rumde hodi onon atelier mon ko der burdo ngoni onon takkodiri atelier kon hoddibe ko afiya naajo an ka rahmatullahi naajo onon takkodiri gas kon hoddibe gas ballondire ton a jogi père ma gay gayni walla machine ma gayni awre wallumo kanko no gayni awre ko koddigal ko haqqenen don adana bottari ma kanko ma to gallo defani hande bottari noddumo nyamdon bottari ma ndi ko haqqe koddigal ko hunde renatade enen kodda galleji walla kodden ta palasuji liggey men to jeere walla kodden e lawol fo koddigal ko renate ko toppite ko fo rena hurum goddo o kadi walla goddo dum ko hunde waddinde fami ndoken Allah ta'ala ala tawdo wi wa bil walidaini ihsanan tagal wi Allah yo rewe kanko tan goto o to wadda hay batte o rewni hen ko toppitude jinna mon diggono jinna modon mojjo non be on ko rewni hen o bizil qurba e jomiraade jiidigal mon neddo yo toppito be jiidi ay gila e mawni en miñ en ba ma tokos ben yumma en ko nandi hen kawma en bembe tan batibe ma toppito wala yatama aliyatimeebe ala hoji do e wuro walla e legal ala wonde cogol aliyatimon ba ma kon maayi ala jogi moyen toppitobe sa holtini be ma holtinbe kambe sabi en ngala holtine o holtinbe anne ala holtin ma jango e miskineebe toppide wal jari zil qurba e koddide ma ganduda kon hoddibe kadi kon jiidibe wal jaril junubi e koddide bange non woni al ba'id koddide goddudo anka fil jibari ila man yasma'u an-nidaa qalahu ali radiyallahu anhu o koddide goddudo o gonden lo joni so noddinama do sawtu o to haadoyto on ko koddide goddudo non en firde non walla kadi koddide be ganduda ko juldo kono on jiidan hay batte ko juldo non on jiidi l'islam o wadi mbi koddigal ko koddiga wadi haqqe tati koddide ma ganduda ado jogondire makko haqqeji tati e koddide ma ganduda ado jogondire makko haqqeji didi e koddide ma ganduda on jogondire haqqe goto won hakkude mon koddide ma ganduda haqqeji tati hakkude mon galle makko dum ko haqqe onon takkodiri wana
sa hirtima ha reedu ma heewi an ɓesguma kanko cugol makko nana jogori walde kirtaki na ngoya ala droit wallinde wi lacciri pour ha weeta waɗa kaccal ala nawan ɓe ñaama cugol ngon mbawɗa nade sabi koddigal lutti kadi onon jiidi enɗam on ko gotam kadi kon julɓe ay haqqi tafi sabi l'islam tan julɗo e julɗo ko enɗam woni ɗon koddiɗo e koddiɗo ko enɗam woni ɗon jiidigal ngal kadi ko enɗam ay haqqi tafi hakkude mon ɗo ne tiiɗi koddiɗo goɗɗo o ko julɗo ka julɗo onon takkodiri galleji ɗo haaɗi enɗam mon on jiidani enɗam kono kam ko julɗo onon ndendi ɗon onon takkodiri galleji onon ndendi ɗon haaɗi goɗɗo o kefeero ko kefeero galle makko ni galle ma ni onon takkodiri galleji noon foti on jiidani enɗam on jiidani diine ay on jogema haqqi hay on so hirtaki sa jogi hirtin ɗum eyi ñammin ɗum kono ɗum kadi ko a jamirat ɗum ni haqqeji mbayi koddigal ko hunde tinde no fewi faami wa sahibi bil jambi e gondiɗo e gondiɗo to banggue e on kadi ɓe pirdimo ko arrafiqo fi safari ko qila wiyama azawju sahibi bil jambi ko mbadduɗa ɗo voyage ayi onon ɗiɗo gummoɗon ɗo Madina Gounass ɗo paɗon ko Côte d'Ivoire ndewɗon ko lawol less onon mbaɗa balɗe tati e lawol he kanko ummi ko Guinée Bissau an ko ɗo gummiɗa onon jaaha on kawri e oto goto kono hoddiɓe mbattodira hakkillaji tawi wonko manque e passe manquinmo tawi hande koye rokkede dokka tawi hande ko ñamliɗo ha jettoy ɗum yoɓa ñamlamo hande jettoy ɗum so gaare passion aɗa jogui bottari ko coɗɗa bottari kanko ala sodanmo palata makko sodana hoorema palata ma sodana hoorema ata sodanama ata ɗum ko haqqe mo Allah waɗine de ma tawɗa jogui kanko ala ɗum kadi ko haqqe jaadun ha jettoy ɗon eyyi ɗum kadi ko noon kono noon wiyama kadi ko hakkude debbo e gorko no kadi ko wondiɓe ko sabi ko société ɓe jogui gorko o nani ne timmi wonko manquira debbo nani ne timmi wonko manquira goto fof so ɓe gondi ko société goto fof yo rena banggue mum o rena banggue mum ɓe gonda ɓe ndenodira ɗum waɗi arɓe ɓuuri en sellude arɓe mbiyata gorko resi debbo resi enen noon mbiyatan ko debbo o ko desaɗo andi noon deke on Pulaar sellani ɓuuri sellude ko resde go fof ko resde woni moftude sabi gorko sa resani debbo so yimɓe lelima a ummoto ana moftaki alano mofta sabi wonko cohluɗa ko ma jalta galle o jiiloyɗa wona joni sa resi debbo ko on haɗatma yaade wadde ko on moftuma on haɗma yaade debbo ne kadi so tawi ala gorko so leli yimɓe lelima ummoto yewta fayi ndeke so dañi gorko kanko ni ko yiiloyto ndeke wadde ko resodirde goto fof kañum mofti goɗɗo o eyyi ɗum noon de kamɓene goto fof yo toppito goɗɗo gorko yo waɗ ko foti wadde ko debbo yo foti wadde ko goto fof reena goɗɗo o reena diine goɗɗo o ɓe lutti kadi ɓe daña ɓesguji janggo jaam soɓe donki ɓesgu o suuraɓe soɓe maayi kadi duwonoɓe ko ɗum woni alhaali o wabni sabila e ɓi lawol wiyete ɓi lawol ko ɗanniyanke ndeke gorko ne sa ronkani ɗo galle ma ɗo saɗa yaaja a jogui moyen aɗa foti fewde suudu ma pewde a heɓlorde ma foti hoɓɓe so koɗo ari jippo ɗum sabi koɗɗo so ummima ɗo nokku goɗɗuɗe no wawi arde ɗo taw jamma ari yiiɗe foftaɗe ɗo ha wiyata ɓenna walla balɗe ɗiɗi fofto ha ɓenna ndeke so yettima yañanbo sabi annen hawnaki ma meeɗo yaade e ladde he hawnaki ɓiye ne wawi tawane e ladde he ko jiɗɗa on waɗane ko an ko jiɗɗa waɗan ɗum oɗo anne waɗan ɗum oɗo ndeke ɗum woni ibnu sabil jippina ɗum ñammina jarna fodde bawɗe ma wa ma malakat aymanukum e ko jeeyitu ɗum ñaami mon ko noonne kadi an Allah arsiqinima a jogui maccuɓe ko an halfiɓe ko Allah kono yimɓe no fof ko Adama e Hawwa jibini mon kono Allah yeɗima an ka dimo a halfimo andu ko neɗɗo no mani wonɗo ñammin yarnu jangguinmo oto wamba tan damolde ñammin yarnu ligginmo ko heƴe doole makko jangguinama Qur'an sa welsinima kanko nanduma janggue jang sa jaggimo tan ko damol a nehanimo needi moƴƴiri a waɗanimo l'islam so jaggama janggo tan o joggoma kanko ɓoccito an keddoɗa ɗon kanko yaha ndeke ɗum ne kadi ko noonne kadi bamɗi men ɗi pucci men ɗi daabeje men gertoɗe men sa neehi an naftoro a ñammintu jarna a yiyat neɗɗo neha ɗo gertogal taw tottata ndiyam koɗo jari ɗum wona lawol so ɗom ko waɗi gertogal ngal ka jagateɗo walla ligginaɗo mbabba ma ko ɓurti doole mum walla gayma perde saɓe tan rerɗude mbiya gayɗi yoɗe garɗo fodde hectare ñalawma goto fotani wonde ligginɗo ko heeƴa doole majji ɗum ɗo fof kadi Allah ne halfini en ɗum ko waɗe juuɗe men ko yen gandu kanko waɗi hen yen toppito yen kersumo yen kulmo yen toppito ko totti en ko fami an Aisha radiyallahu anha ani nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma zala jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu nena men Aisha haalata wi nela sallallahu alaihi wasallam wi serani sayyidina jibril gaddo ayaji hono malaika gaddo ayaji Qur'an kala lew ari wayta Muhammadu watta hakkille koddiɗo ma Muhammadu watta hakkille koddiɗo ma o wi nelaɗo wi hakke ko ɗum hewti o sikkanno mom ma jibril wiyoyimo ana koddiɗo ma onon donodira sa maayi yo koddiɗo ma rone
so ma yi anan donna bo sikanno ma jibril ya kon jibril yettaki koddiɗe ma don ala ko sanata ko non jiidi son jiida non dondirta kono ndeke an gandi koddigal ko hunde tinde ndeke wadde firte ko hay so ka gujjo oto wujjan koddiɗe ma ya ngoya wuuro gujjata sa jaggam peeɗa ha jagga e ɓoggol sa dari tawa malam kono koddiɗe ma o kay rento bo waɗamo tan moƴƴere oto waɗamo bonande nan paami wa anha qalata qultu ya rasulallah inna li jarayni fa ila ayyihima ahdi qala ila aqrabihima minka baban rawahu al-bukhari wa abu dawud wa lafdhuhu inna li jarayni bi ayyihima abda'u qala bi adnahuma baban abrahama ga nene men aisha radhiyallahu anha o wi mbimi ya rasulallah min jaati mbimi ya rasulallah hema annal Allah min ber jogi hoddibe dido holi e mabbe mo dokkammi be jogi dokkal gotam ba mo rokkude holi mabbe dokkammi o nelade wi dokkata ko mo damal galle mum buri badade damal galle ma ndasen fami a jogi do joni moyen alhamdulillah wadi hirande ma mojjere anduki bol mojjo a fewndin ha fewi hoddibe nen mbawdo nawanta goto hol poda koddido nana koddido nen koddido burdo damal galle buri badade damal galle ma oto diw on don nawana oya nawano do burdo battade do so tawi heji kam fu nawana sa jan kam burdo battade ko on buri handude fami e wonto wi han kadi mo damal galle mum huccundira damal galle ma tabi on don sa ndugu yi ndugu mojjo ari annata galle ma mawyima o ande o don hande dugil di mawde goddul bokko joli o do kadi damal galle galle wodi to wole on do ba sa yidam kon damal galle makko hande gan tajata tewo to bo sawna mato hakille makko ne hen wadde itammo hen e damal galle mum on kuccundiri kanko buri ƴellitade gueɗe ma sa hirsi garto kala mo dara sa duggi liɗɗi mawɗi mo andi kanko buri hamdude fami afami o wi an abi shurayhin radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala wallahi la yu'minu qila man ya rasulallah qala alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu rawahu al-bukhari wa muslim wa lafdhu la yadkhulu al-jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu iskay Allahu akbar نعم أبي شريح رضي الله عنه وي النبي ميدن ميدي وجودي ها بويتن وي مي وندري الله o gonginani mi wondiri Allah o gonginani mi wondiri Allah o gonginani labi tati yimɓe mbi ya rasulallah an kam holi on an kam hol mo betani o wi ko neɗɗo mo ganduɗa hoddiɓe makko kolaki bone makko on kam feere boni hol ɗum an ɗo gonɗa ɗo ka koddiɗo hay goto holaki ma e debbo mum hoddiɓe maɓe kala jaaɗo gese hulata ko ma ar suudu mum kala jaaɗo en ɗamini ma so yalti tan ma wujju jawdi makko walla ma bonnu gesa makko goto fof no hulma ana wona julɗo woni julɗo ko mbo hoddi mum kooli taw somo yalta mo wawi widema kalif ma Allah mbo andi a bonnata a jaɓata goɗɗo ara bonna on woni ko on wiyete julɗo kulɗo Allah kono so woni hoddi goto fof no huuli hay so yehi ko taroden huuli ada jam faɗa mo caggal makko yimɓe fof ko noon kullirma ana wona julɗo ala liman billah o muslim haali o wi ko nelaɗo wi natata aljanna on bo hoddi mum kolaki ɗum hoddi ma fof no ndendi kolaki mena kuli bone ma ne kuli ka jamfotono ka bonnoɓe kamɓe fof ndendi ɓe cuusama ana nata aljanna an abi dharrin radiyallahu anhu qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha dabakhta maraqatan fa aksir ma'aha wa ta'ahad jiranaha fa aksir ma'aha wa ta'ahad jiranaka rawahu muslim o wi habrama ga abi dharr ko sahabiyanka radiyallahu anhu o wi nelaɗo Allah meyɗi widemi o wi kam an abi dharr sa defi ko nande tew hebbin hen ndiyam a taƴi tew ngu heewa hay so gartogal mbaɗɗa waɗa hen ndiyam ha heewa sabi sa sahingal tan hendu ndu yanata koye hoddiɓe he mbiyata ko cahu alhamdulillah hande mataw ɓe ɗamino hen dal joni noon so tawi Allah waɗi a defti addu mbolo yan kam mbaɗa hen cakkudi hay sa waɗani tew o hay so ketta jahani yo ndiyam kam neldaɓe ndiyam ɗam yim dañi mburu suwa hen kam ñama ko ndu hen ndu tampinnomo o heɓa kam hay so heɓani ketteɗe kam sa waɗi hen ndiyam ha heewi kam o jullay ndiyam he seeɗa non mbatta hebde ketteɗe kam weɓani kono kam ndiyam ɗam kam ko urannomo ko kam yo tim hen kam so yara so waɗata o waɗa hen ni nelaɗo wi sallallahu alaihi wasallam o zubiha fi bayti abdillah ibn amr radiyallahu anhuma shatun fa qala ahdaytum li jari al-yahudi fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma zala jibril yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrisuhu kay rawahu abu dawud wa tirmidhi o wi dammol meɗi hirsede
dambol hirsaɗo galle Abdullah ibn Amr ko goto sahabaɓe o dambol hirsaɗon o wi aha on neldi koddiɗam yahudiyan koddiɗo makko kefero ko Madina to won Madina nawara wono koddiɗo kefero no sar mabɓe o wi on neldi mo tel hen on haali galle makko beela men wonko ɓe neldi hen on ɗon koddiɗo kefero o wi sabi min o mo jiiɗen Abdullah ibn Amr o min nani Nabi sallallahu alaihi wasallam na haala o wi serani Jibril kala nde ari am sayyidina Jibril malaika gonɗo hakkude makko e Allah o kala nde waɗi o wiyata ko Muhammadu wattu hakkille e koddiɗo ma wattu hakkille e koddiɗo ma ɗum ko o heewi noppam ɗi ha cikkumi bamma wi o yomen donnodir min koddiɗam yomen donnodir ɗum noon wadde guittinemo hen wa jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yashku jarahu qala idhhab fasbir fa ataahu marratayn aw thalathan fa qala idhhab fatarah mata'aka fi at-tariq fatarah mata'ahu fi at-tariq فجعل الناس يسألونه ويخبرهم خبره فيلعنونه فعل الله به وفعل فجاء إليه جاره فقال ارجع لا ترى مني شيئا تكرهه رواه أبو داود الله أكبر ورقيس وقت ريال وندم ما كدم gorko goto arina annabi sallallahu alaihi wasallam o mo wullito koddide makko lori mo leptimo o ya rasulullah koddidam kayrejo leppi kam lori kam de neladi mo ya rutto muñ o arti kadi lawol gongol o lori kam o leppi kam de mi ya rutto muñ har artata bul nelal wi joni baade hande ko ni way ala haala satti joni sa hoti galle ettu bagage ma fof yaltin cara e bedda jodda don tan bayana najjani mi jaman non yaltin bagage ma fof bada e bedda tan liira don an hore ma ngona don e bedda jodda jebano ala haala resultat am jogore bade o yi tan o yitti bagage ma ko fof o sari e lawol o jodi kala garda fo ijam o boni ko boni min de koddidam lori mi leptimi Allah hudi o koddido kay Allah firti o yo Allah wan boni koddido nana koddido najji tan huda tan ha mudu juuri koddido wattano ko wiide argay arbab argay alu halluma wonta walli bagage lati o lali bagage ha gasi wonta wiide badani do serte koddido o serte koddido ko ni ko walli ko bagage fo natoy woni hante acci toon jam hande wonta hante toon jam wonta hante lordem ni laado wi sallallahu alaihi wasallam wali tirmidhi khairul ashabi inda allahi khairuhum li sahibihi wa khairul jirani inda allahi khairuhum li jarihi tirmidhi wi na laado sallallahu alaihi wasallam wi buri mojjude fofo e wondibe do Allah do ko burdo mojjude gondido mum kala burdo mojjude gumbo Allah wadduma o an buri mojjude yimbe fof ko non kadi ko khairul jirani inda allahi khairuhum li jarihi buri mojjude fofo e hoddibe to bangi Allah to burdo mojjude e hoddibe mum an kala ko najja an hoddibe ma dendi ada reeni kadi hayso ka bondo ada reeni bonanda ma a memnata be kambe balko ladde mi moyta an yimbe fof ko hoddibe fof an buri mojjude kono buri jasde fof e hoddibe ko burdo bonde e hoddibe mudum be jati den teske chairman Abdul Mansur rahmatullahi haala e banda goto bandaji makko fanante di to wiyata neddo pijjudo e debbo koddido mum hulbini zina o ne buri mawnude zina pijoyde ladde ko dubal zina jom dañ ko hunde bonde son teski mo haala on banda am Ceerno Abdul Mansur rahmatullahi o wi hukukul muslimi ala al muslimi jon paaden koy haqqeji juldo e juldo bandum o ko juldo tan anka juldo hayso gallaji mo takkondirani hayso koddane wuro woto hayso on gondum kono ko juldo tan ka juldo haqqeji gondi hakkude mon dum haalata عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حق المسلم على المسلم 6 قيل ما هن يا رسول الله قال إذا لقيته فسلم عليه وإذا دعاك فعجبه وإذا استنصحك فانصح له وإذا عطس فحمد الله فشمته وإذا مرض فعده وإذا مات فاتبعه رواه الخمسة وفي أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي حق جول دو جول بندم حق جدي كل جاكم goto men fof ne jogi haqqe musidɗo ma o hakkunde ma musidɗo ma julɗo haqqe jeegom ena fawe am na fawe ma joni ɓe mbi ya rasulullah holɗin o wi ko sa hawre julɗo bande salminmo mo mi funna gaɗa mi hirna onon kawri son kawri tinno ado widema assalamu aleykum ɗum ko haqqe sa wirtima a deƴƴi wirtimi deƴƴi goto fof fukki haqqe goto fof dañi probléme e ɗum ko goo gila ɗimmel ngel osa da'aka fa ajibu so noddima notoyo o dañi inde o yaɓi koyɗe makko walla neli ɓi ko ya mbiya ba makari walla nena makari ɓiɗɗo dañonoɗo ko hande woni inde bisimilla makko walla mbiyama bisimilla ko amin dide hande huɓere mbeɗa yinno ara tawtere o rokka min duwaw walla hande amin cundina sukaɓe amin jinno ala ko wajibu jaaha notoyɗa notoyo e ɗum kadi ganden sa noddama hen ko noon e téléphone numéro ma tan kirri a ƴetti a notima
hande de wonno inde de walla jango de amen ngafa huɓere mbeɗa yinno ngara amen jinno koyɗe ma ɗon wonɗa amin ko wajibo ngara sona taw gantu haɗi gantu kadi gantude wona gantu gantaɗo tamiren ni hayso noon ko korɗo hay sika korɗo a yaha toon soɓe gaddi ñamde mbiya komi korɗo to mbawi moftandema ha kumtari biso mbawa duwonɗa ɓe jaa lawol ma deka kala noddaɗo yo ya notoyo ɗum ko haqqi noon kadi ɓe san sahaka so laaɓini mama reedu laaɓan bo reedu dokken yeeru ha mbawen famde neɗɗo ummo ɗo rumde waɗi ko o nani diwo neɗɗo amba andi ko koddiɗo ma diwo omo yiɗi resde ɗum kono anda holno an no wayi warema o salminma o juurema jafoɗade min de ɓi kaari o min nani ko diwo garnomi ko dartude mo walla dartode ɓiyam joni an ko ganduɗa e maɓɓe ko ganduɗa e yimmo o e baaba o e kanko hoore makko holla situation maɓɓe wona ka namda ɗo haalirde Allah haalno wonirni tan nani ko debbo moƴƴo de yimmo o e baaba yimmo on jaɓani babiraɗo ko yimɓe moƴƴuɓe mi tinani maɓɓe sona moƴƴere taw ko noon wori haalir noon tawi kadi wona noon wori haal woppu moƴƴani waɗa ko barke ko sangal de bonde woni ɗo yimmo o ñande fof min tawata kono jooɗo dow baaba ne fiya min ko minen gumminta toujours yimɓe aɗo dow babiraɗo woppu de moƴƴani aɗo ko wajibo kala ɗum ko waji ka namdal wamma o namdakima ummima tan o ari mo ɓafa moƴƴama woppinmo hen oto wi haydande saabi a namdani ya hajuma kono sa namdama kay ha laaɓa cer e ɗum ɗon ko hunde waɗɗinde tawde kanko adi o namdima laaɓanmo reedu wa ida aɗasa so isli fa hamidallah o yetti Allah fa sammitu buklin mo aɗa wonde neɗɗo oɗon jooɗi wi isso alhamdulillah wimo yarhamukallah ɗum ko wajibu de yoni so neɗɗo isli wiyata ko jettoɗe godani Allah anne mbiyamo yo Allah yurmama ko wajibu ayi noon so tawi o wiyani alhamdulillah jokko hajuma ato wima haydande ay joni hewɓe mbiyata ko isso seede Allah holko Allah seedi ɗo holko jeyɗum walla holko coɗɗum Allah seedo wona seede Allah wiyete ko alhamdulillah neɗɗo isli o wi alhamdulillah an nanɗo o ko wajibu e dow ma mbiyamo yarhamukallah yo Allah yurmama kankone kadi ruttuɗo o wima yahdikumullahu wa yuslihu balakum yo Allah fewno moƴƴinata walla o wi on yaghfirullahu lana wa lakum ay ɗum ɗo islam ɗi gettati goni hen sa isli yettu Allah nanɗo duwanama duttama kadi duwaw ay ɗum ɗo fof so yimɓe janggani gandata ɗum neɗɗo isla wiya seede Allah wadda hayti duwonede sabi duwaw ma fawi ko mbiya alhamdulillah mi nana minemi duwanama ande kan dutta duwa yam joni noon so isli o yettani Allah jokko haaju ma wona annani woni haqqeji tati ko noon kadi sa maride fa uddu so sellani annani o sellani bona antiri hôpital kala ko jaggunɗa woppu ya toon ya hôpital tawi ko joguiɗa nawan bo ay sa yeehi toon ma tawmbo toon sa tawdimo e haqqille ma o teskoma an ka giɗo an ka neɗɗo moƴƴo ndeka a tini ko sellani ko ndesen ndeka an aɗa yiɗimo de kono noon kadi koruji makko tawɗa no goni toon ɗi ma battuma yimɓe men ganda o vraiment o ko neɗɗo de o ko giɗo de kanko tini komin gondi ɗo ko o ari rendude amen kono so dirama joni bande ñawi a salminoyan ɗum wona hôpital wona to galle makko ha nanɗa o maayi sa ari ko kalta ande ala kalta ɗum ha nane tan ka an ndeka o ka wona giɗo noon ndeka mbatten hakkille ko nelaɗo wi en ni de waza mata kadi fattabi'uhu so maayi kadi dus goski makko a yiyat yimɓe heɓe no godi neɗɗo maayi ɓe duskata goski dusde goski ko hunde wajibu sabi sa dusani tan a teskata kadi a teskata ɓe chief ma e liste maɓɓe ganda ana wona giɗo ana siifama ɓooyi kono soɓe teskiti so yimɓe dañi jam e jamma ɗum a tawtere ana jeyama e maɓɓe so moƴƴi men limte a limtat hen e ɗiɗo haqqeji jeegom ɗi woni gonɗi hakkude julɗo e julɗo bandum sa hawre makko salminmo na no mbiɗen sa hawre makko salminmo so noddimo notoyombo kura arti so laaɓni mama reedu laaɓanmo reedu so isli o yetti Allah wimo yarhamukallah so rafama ya salminoymo so maayi dus goski makko ɗi haqqeji goni hakkude julɗo e julɗo bandum وللترمذي هنا يروي دي اندرن دو او حديث غوت هدي وللترمذي للمسلم على المسلم ست بالمعروف يسلم عليه اذا لقيه ويجيبه اذا دعاه ويشمته اذا عادس ويعوده اذا مرض ويتبع جنازته اذا مات ويحب له ما يحب لنفسه فاهمي دي اذا مات ويحب له ما يحب لنفسه نسأل الله مودة خلقه امين بدر الترمذي wonande muslim o wi Tirmidhi kañum wi nelaɗo wi kono waɗɗi e dow julɗo bandum geɗe jeegom taw ko bil ma'ruf no moƴƴirta yo sallimu alayhi idha laqiya sa hawra julɗo bande salmin ɗum ay kamɓe kawrona o notomo so noddimo so isli o yetti Allah kadi o wiyamo yarhamukallah o
o juuroyo mo so sellani so maayi o duusa goskiki wona woni geɗe joyi o wi so tawi Allah waɗi kadi an julɗo o jiɗana bande o ko jiɗanɗa hoore makko an gelɗo addan ɗum to ko geɗe jeegom o to geɗe jeegom limi ɗe ɓe kawri e joyi heɓe luuri gotel ngel gotel ngel ga andi ko to wino ko so lamnimama reedu laaɓamo reedu ay ɗum addan ɗum o ga o wi ko yo yiɗan hoore makko o yiɗan bandi ko yiɗan hoore makko eyi ɗum woni en goɗɗodiran o ga no haalirin o gan haaliri fof goto allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam sappo e jeegom arrahmatu wajibatun lil khalq yurmede ne waɗɗani tagore nde العالمين الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا